jamal fine moɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbiɓe e wiyoɓe wimami ɓiɓɓe fulɓe wonti rende caggal yettude Allah ko julde nulaɗo makko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Muhammadu Badiaminate Abdullahi o goɗɗo gila hollu wodani kala ko wodiri sababude godal muɗum hande ko mawbare nogas e ɗiɗi mboyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi konngol men pulara hande ko wiide suusa ɗofte ɓuuri yaade ha ɓooyo rutto bandiraɓe neɗɗo yo andu ko wawi ko mbaɗa ko mbaɗa ka wawa ko balleɗa ɓuuri wiide ina waɗa yaha ɓooyo ruttoto wiyo walla taw inni anduno ɗum ɗo wawa ɗum wadde ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe e jaam Allah renden ko